Deftere Tokkitaaki dokaji woni timmode Torah ɗum andini mayde Musa ngam heɓtuki deftere nden no hani sey a siftora. ɓiɓɓe Israila kisi massungaku nder leydi Masar. ɓe jooɗake hitande go'o e hossere Sinai. E ɗon ɓe mbaɗi alkawal tokkuki dokaji Allah. ɓe gansi duuɓi 4 nder ladde Jordan ko hewta e punga maayo Urdun. ɓe natta leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. joni fa ɓe siryake. e ɗo deftere Tokkitaaki dokaji fuɗɗi. E nder nde deftere Musa hokki wagginore ko o maaya ɗum habaru ɓurɗum mangu ngam siryaki ɓiɓɓe Israila ngam nattuki leydi alkawal. Wagginore maako nden nde sendama geɓe tati. Musa fuɗɗiri yabre na yabre e wolinde yurmininde emo siftorana ɓiɓɓe Israila satal hoore maɓɓe e ɓe gaña ko Allah yiɗi fa duuɓi 4. Ngam noon en natti yeɓre joɓaɓre. Musa fuɗɗiri e foɗanki ɓiɓɓe Israila ummotoɓe noppi. O wiɓe to ɓe tokka laabi dañoɓe maɓɓe ɓe jaɓa moƴƴere Allah e yidde maako ɓe ɗawtanomo. O siftorani ɓe e dokaji Allah kanji ngoni alkawal ngal Allah. ɗon o siftorani ɓe e wolde nde'e. Nane onon ɓiɓɓe Israila, Allah jawmirawo moɗon o go'oto. yiɗe Allah jawmirawo moɗon e ɓernde moɗon fuu e yonki moɗon fuu e sembe moɗon fuu. Joni fa donuji ɓiɓɓe Israila e noddire Shema. Wolde arandere nder ɗo woni Shema. Ngam noon nder do'aje diina Yahudanko'en gaɗateɗe nde ɗiɗi e nyandere fuu ko tabbitinta ɓiɓɓe Israila ɓe kokki hoore maɓɓe fuu to Allah. Allah goto gongajo yiɗuɗo ɓe cisnuɗo ɓe daga leydi maccungaku. Gada joni ɓe nattay leydi ndi yimɓe leydi ndin jagganto Allahol feere feere. Ngam noon Musa nyumi ɗawtare to Allah woni laawol yonki. Ngam noon sey siftora wolde nde e Shema nan e yidde a taway boliɗe ɗe nder deftere nden fuu. To o metata fuu on nane o fuɗɗiri nde e wolde nane. Mana majum nder Ibraniyankore ɗum ɓuri ko noppi nanata tan e ɗum holla ko neɗɗo waɗata gaɗa nani. Ngam noon ɓiɓɓe Israila nana sey ɓe tokka moƴƴere Allah bindaɗi nder alkawal e dokaji maako. Ngam noon nde nanɗen nane fuu a yi'e ɗum tokkiri yiɗde. Yidde e walla neɗɗo tokka dokaji. Israilanko'en mbawata tokka to yidde wala. To yidde gongare wala ɗawtare heɓatako. Ngam noon e woodi sumpo mango hakkunde yidde e nanuki ngam e ɗum yahda nder deftere nden nde fuu mayre. Nde nane bo e tokkire e yiɗde yeɓre ɗiɗaɓre nder deftere Tokkitaaki dokaji kayre ɓuri mangu e nde meta dow dokaji e umrore Allah. E ɗo deftere nden heɓi inde mayre Tokkitaaki dokaji, wato dokaji nde ɗiɗi. Ngam dokaji ɗin ɗuɗɗi maji nananoma e gonga. E nder yeɓre arandere deftere nden to mbiyanoɗen Musa e ekkitina dow dokaji ɗin ngam o tabbitina ɓiɓɓe Israila ummotoɓe naniɗi. E woodi dokaji no ɓiɓɓe Israila jaggaranto Allah, dokaji dow ardungal e dokaji no ɗum joɗorto. Nden e woodi dokaji no ɗum jaggoranto Allah. Joni gaɗa dokaji ɗi Musa waggini ɓiɓɓe Israila dow ko heɓata ɓe to ɓe ɗowtanake Allah. To ɓe salake ɗawtanaki mo ma e woodi ko heɓata ɓe, barka ko la'anore. To ɓe nanimo ko ɓe jiɗimo ɓe keɓay barka. Leydi maɓɓe waddanay ɓe barka. Amma to ɓe ganyi leydi ndin heɓay hokkere e torra. Fama ɗum hocca ɓe yaaki gondi leydi ngam maccungaku. Ɗo waddi en timmode wagginore Musa. E ɗo Musa wi'i hande fa ra laawol yonki ko mayde, barka ko la'anore. Ngam noon sey suɓon yonki ɗum ɓeydi hayɗinaki. Gaɗa duuɓi 4 ɗum Musa wa'di e maɓɓe emo andi ɓe ɗawtantako Allah. Ngam noon o wi'i tampere maɓɓe fama e hoccuki ɓe yaaki leydi maccungaku. O waɗi hakkilo maako dow ko andi woni gonga ko foɗanta ɓe torra e ɓe ngodi ɓernde nde yidde hoore. Ɓernde nden bo nde haɗay ɓe yiɗuki Allah e gonga hakko ma ɓe ɗawtanomo. Amma torra ka'a ka yowa ka dow ɓiɓɓe Israila tan. E gonga fa nde Musa hutiniri wolde barka ko la'anore emo hutinira dow ko andi dow ɓiɓɓe Israila. Emo fonda yimɓe daga deftere fuɗɗode sura 1 yahki 3. Ngam Adamu e Hawwa'u Allah barkiɗiniɓe no o barkiɗini ɓiɓɓe Israila o hokkiɓe suɓol ngam ɓe kolomo ɓe tokkiranamo. Nden ɓe ganyi ɓe poɗani leydi ndin la'anore. Musa e anduno ɓiɓɓe Israila ganyai tokkuki. Ngam noon habaruji ɗin jahiri emo meta dow ɓernde satunde nde ɓiɓɓe Israila. Ɓiɓɓe Israila bo e kollano yimɓe duniyaru fuu mba'i. Amma Musa ittayi kammunde. Ɗum woɗi o wi'i ɓe selel ko ɓe kocca yaaki leydi maccungaku. Allah waɗi alkawal o waylay ɓerɗe maɓɓe ngam wonde nyalde
ɓe nanaymo ɓe jiɗaymo nder goonga. E suurawol timmode deftere nden Josuwa suɓama ngam o ardo ɓiɓɓe Israila. ɗon ma Musa tokkiti dokaji ɗin. Musa holli goɗɗi dokaji ɗi ɓiɓɓe Israila jaɓata. O wi'i goonga, o waɗi ɗum nder akotiwa alkawal. Nden Musa ƴenti dow hoseere ngam o hayno leydi alkawal Allah diga to woɗɗi. Nden o maayi. E noon deftere Attawra temminiri. Deftere nder timminiri ko hayɗini ko mbi'aymi woni diga Caka habaru ɗum ɓe jooɗake nder leydi alkawal ɗin eɓe ɗawtano dokaji Allah ɗin ko noye. To habaru ɗum ñamri yeeso faa yaaki nder deftere Josuwa, wato deftere tokkitinden nder deftere seninde woni deftere Josuwa, amma Attawra re'i nder tokkitaji dokaji. Deftere Attawra windama ngam yimɓe wonɓe yaasi leydi alkawal, dentuɓe alkawal ngal Allah waɗi, ngal o barkiɗinta yimɓe duniyaaru fuu. Ngam non joni ko ɗume jamanu e janga deftere Attawra eɓe tawa ko'e maɓɓe noddiraɓe kammunde nde Musa hokki e ɓerɗe kese, wato wonde nyalde ɓe kettinanto Allah nden ɓe jiɗaymo.